Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e ruɓɓindu jaayndeeli mooɗon. Weltaare min dañi huccitde e mooɗon oɗo subaka aljuma hannde, ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaaɗo. Gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettooɗe. Seerenɓe men njejjitaaka e laawol gootol, calminaama, njuuraama, mbertaama juuɗe, ñaagaama duwaaw yuppo e Senegaal, yuppo e aduna o fof. Oɗo rafi mboros waawa hollude en caggal no subaka fof. Ko bani mon debbo Aissata Ndiaye e banum gorko Amadou Moussa Anne, bisimilla ma. Mbanima debbo pullo, mi salmitimama no feewi, mi salminima kadi e subaki he, mi wima aljuma moƴƴo malaɗo. Salminde yeeɓiyankoɓe meɗen ɗo ɓe ngoni e nder jokli dunde Baba Adama nde fof, so wideɓe kadi ko yettude Allah, kono kadi yettandeɓe Allah e julde Nabi Muhammadin, ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Hono no kala subaka Aissata, ko wideɓe tan eɗen jogui weltare e weytare e coftal huccide mabɓe, rokkude ɓe e yewtere mabɓe roɓindo jayendeji, e wideɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude? Hande Aissata, ne wayno ko kabaru goto ɓuri tengtude ɗo e leydi men Sénégal gila hanki fewde hande. Leydi ndi de ne wayno woni ko e sunare caggal duttugol joguiɗo konngol tijaniyankoɓe toon to Tiwawon. Jayde ndi noon pini hande dawri hakkude hommage woni ruttude teddungal, kono kadi e neldude duwaw hani e artude e gurdam oɗo gorko o julɗo mantiniɗo haqqan. Noon tigi, jayde Le Soleil udditay natal makko. Ko noon tigi, jayde gendire nde no bandiraɓe jiiri tigi, ne wayno ko kayit danejo tal, kono kadi e photo woni natal oɗo gorko tigi, joom mooso yañgo, tawi noon ko hollirde wonde ko gorko julɗo, kono kadi, beltotoɗo e kala e saaha, jiyowo ko woɗɗi to banggue diine l'islam. Saabi noon jayde wi ko de hande, yalti aduna e ñalawma hanki o, kanko Serigne Pape Malick Sy, joguiɗo konngol toon to Tiwawon. Jayde wi noon ne wayno de ko tijaniyanke tigi e mbaadi kuftidindi, ko nguɗi makko jaaji walla ko nguɗi tigi ɗin ɗon sifaji kam e hommage o ina tawe e nder jayde nden ɗon. Kono kadi hoorejo Macky Sall ruttimo teddungal, wimo de ko gorko mo ganduɗa o tan ne wayno jankiniɗo e kala e saaha julɗo haqqan. Saabi noon jayde wi ko dendagal julɓe windere nde ha tengti ɗo e Sénégal e umma islamique o foof ne wayno ruttimo teddungal ene tawe e nder nde jayde witende Le Soleil. Jayde Quotidien, Le Quotidien. Nden ɗon jayde ko hen arti nde wi ko duttugol e jomum oɗo mo ganduɗa kam jogui walla joguino konngol toon to Tiwawon to banggue Khalife Général des Tijanes. Jayde wi noon ene wayno de ko nde ɗo dande de ne wayno ñifi hanki tigui, ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar. Ɓe kolti wonde noon ne wayno, ko kewede yimɓe tigui, teska hanki gam tigui arde tawtorede wiri wiri nde oɗo gorko julɗo, photo makko woni natal makko ne tawe e nder nde jayde, kono kadi ko hello jeeɗiɗi e jayde Quotidien, Le Quotidien. Jayde Enquête Loski. Ko hen tigui arti nde wi ko duttugol e jomum Serigne Pape Malick Sy Tiwawon ne wayno de memama e ɓernde no jayde wiri e konnguɗi e subaka he. Kanko noon joguinoɗo konngol tijaniyankoɓe ko hanki tigui o hawri e ladial omo yaranno e duuɓi 80 no jayde wiri. Serigne Pape Malick Sy ene wayno de ko gorko, so jayde ne sifomo mantiniɗo, kono kadi julɗo, kono kadi jankiniɗo, ganduɗo, hakke, bani adama e fodde muɗum, kono kadi bawɗo gandal no jayde wiri. Ɓe kolliti wonde noon ne wayno de o ñembanno ko ono dirteɗo Al Maktoum, saabi noon ɓe kolliti wonde hayni to banggue dawrugol omo kay jubanno hen seeɗa, sababu o noon ko rewde e on ɗon mawniraɗo no jayde wiri, kono kadi hoorejo Macky Sall ruttimo teddungal on ɗon gorko mo ganduɗa o de no jayde wiri e konnguɗi hoorejo Macky Sall ko gorko jankiniɗo. Jayde Vox Populi. Ko hen tigui arti e ko yewti e nden ɗon sankare ko omo ganduɗa ko jaltugol aduna Pape Malick Sy. Jayde wi noon e wayno de ko dande welde kañum de o saaha hande ñifi, tawi noon ko o Tiwawon tigui o wirnoya no jayde wiri Serigne Pape Malick Sy. O saaha de no wayno nana tigui leeli, sara mawnum Al Maktoum no jayde windiri e oɗo subaka hande. Ɓe kolliti wonde noon, ko bem peƴƴi ha joni duttugol teddungal kam e duwaw teska oɗo saaha hande, toon to Tiwawon caggal nde o wirni, guite yimɓeɓe, hono no jayde Vox Populi, windiri e subaka hande o. L'Observateur ko noon wi. Jayde Groupe Futurs Médias e hello muɗum arwanigo no wowi wadde kala subaka ko titoɗe kewɗe, kono tan de e nde titode hande no jirɗon ni e fond noir woni tan ha joni e ko yewti on ɗon fond ɓalejo tigui, ko hollirde wonde ko sunare mawde wonde e nder leydi men Sénégal, hono jaltugol, aduna, duttugol e jomum mo ganduɗa, ko joguinoɗo konngol Khalife Général des Tijanes mo ganduɗa ko Serigne Pape Malick Sy. Jayde wi noon ene arta e ko yewti kay ko wattandi ko wadde e gurdam makko ko adi komo hoto e joomi ko hanki. Jayde ne sifo hen ko ɓuuri yajde, kono kadi nde arti e serantagal mantinigal ngal, Serigne Mbaye Sy Mansour, Khalife Général des Tijanes o saaha. suuti waɗi e on ɗon gorko ne tawe e hello 4 e 5 e nde jaaynde witende L'Observateur. Goɗɗum ko tawete hen ina wayno de koko yewti ko e ɓe ganduɗa ko noddirteɓe médecin garde woni renoɓe jamma ɓe, kañumen tan o saaha hande, geddi golle, kono kadi gacci ɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wonduɓe e mboros covid e on ɗon rafi. Saabi noon jaaynde wi ko o potital tigi mantinigal ina teska hande hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ɓe kam woni jagorɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓalli leydi men Sénégal. Jaaynde L'As. L'As Quotidien ina wayno kañumne kadi arti e fallantere ko yetti ko e ruttude teddungal, kono kadi siftinde jaltugol aduna mo ganduɗa ko Serigne Pape Malick Sy, kam woni tigi, joguiɗo konngol khalife général toon to Tivaouane. Ɓe kolliti wonde de ina wayno tan ko gorko mo ganduɗa o tan de, hawri e lajal hanki, kono kadi ko gorko mantiniɗo. Kamɓene kadi ɓe duttimo teddungal tigi no hannirta ni. Ɓe garti noon e ko wattindi wadde e yontere yawtude ɗo nde ko yilloyade, toon to o mausolée woni tan nokku mo ganduɗa onon, onon ɗon tigi wirna hewɓe ganduɗa ɓe ko khalifaɓe général de Tijane toon to Tivaouane. Jaaynde ne arta e jillu makko toon, kono kadi ɓe garti wonde kay to wiraka caggal nde o hooti joomi ko hanki o takki o saaha hande ko mawni ko hono Serigne Cheikh Al Maktoum. Jaaynde noon arti hen ko ɓuuri yajde, kono kadi nde arti e konnguɗi mo ganduɗa o ko Modou Diagne Fada mo ganduɗa o saaha hande kam woni gardiɗo hono o galle biteɗo ko Sonacos woni usine. Jaaynde wi noon o arti tigi e ɓernde yanje gam haalde ko yetti ko e hakkude makko e hoorejo Macky Sall, kono kadi e hakkude makko e Abdoulaye Wade, hani e caɗele keɓɗe e nguɗon goomu walla mbiyen oɗon société biteɗo Sonacos. Kanko Modou Diagne Fada omo haala hande so wiide makko de ina wayno o meeɗani tigi jiwondirde e mawɗo leydi ndi o saaha hono Macky Sall, kono kadi o arti e mémorandum mo winduno tigi mbo, ko ganduɗa ko woni yiddemo ha joni, tawtude hoorejo Macky Sall mbo wenno mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade, holliti wonde hay caɗele goto tigi lombaki hakkude mabɓe, kono kadi o arti e Sonacos mbo ardi hande e 50 tonnes padanoɗo, kono tan ko 29 heɓa tigi e wiidemo kanko on ɗon DG mbo Sonacos. Jaaynde Libération. Nden ɗon jaaynde wayli sawru mbaggu, hay sinno tawi ene tawe hen hommage woni tan ruttude teddungal o mo ganduɗa ko Serigne Pape Malick Sy, kawruɗo e lajal hanki ɗo e Dakar. Jaaynde wi tan noon ko Tivaouane de ina woya ha joni nden ɗon dande muɗum dow ngam fewde on ɗon, ɓiɗɗo mabɓe, tawi noon ko ɓiɗɗo batindiɗo, woni tan koddo mo ganduɗa ko Serigne Mansour Sy. Jaaynde wi noon ene wayno kadi nde arti e goɗɗum ko covid 19, nde wi tan de o saaha hande kulhuli ene joga, so kay hôpitaux ji meɗen jogorani hewde e ɓe ñawɓe, ko yewti ha joni e mboroso covid 19, sababu noon ko tolni 1976 ñawɗo woni kay o saaha hande ko woni e sous traitement, woni e safrede 24 ko tampuɓe o saaha. Sénégal windetima hanki, neɗɗo battuɗo hono 49 walla mbiyen 94, tawi noon ko keddiɗe o mboroso covid 19. Jaaynde nde lima hen ko ɓuuri yaaji e hello 5 e nde jaaynde wittende Libération. Jaaynde Stade uddata damal. Jaaynde Stade Quotidien no mbiɗa ni tigi uddata damal e hono no kala subaka. Ɗum ɗon de ene gasa so tawi wonano Sankari walla birnogol mo ganduɗa ko Serigne Pape Malick Sy. Sénégal ene gasa tigi rutta teddungal oɗo ɓiɗɗo hono Sadio Mané, ɓiɗɗo Bambali o. Jaaynde wi noon ko Liverpool hanki ƴetti on ɗon championnat, ɗum ko duuɓi 30, caggal muɗum e pawɗe balɗe 59 koɓe keɓani on ɗon trophée. Sadio Mané de, kañum no jaaynde wiiri kanko woni roi d'Angleterre, woni lamɗo toon to Royaume-Uni. Kay mbaɗon ndi noon ne wayno tigi nde ɓeydima nadde e légende woni tan e ko yewti ko e tarih on ɗon club Kanu, Didier Drogba, Afrique naaɓe ganduɗa ɓe, keeɓi tigi ƴettude on ɗon championnat mbo dowla Angleterre, Riyad Mahrez, Sadio Mané wattondi ɓe kañumen de o saaha hande ɓe mbi tan ko saison mantiniɗo moɓe mbaɗi e ko yewti ko e on ɗon e oɗo championnat mbo gonɗen, Coupe Nationale toon to Europe. Sénégal naaɓe jeenayo ina tigi e liste ko wayno Idrissa Gana Gueye, ko noonne kadi e Papis Demba Cissé, kam e omo ganduɗa ko Pape Aliou Ndiaye no jaaynde wiiri ko goɗɗin jaƴƴi noon ina tawe hen e nder nde jaaynde wittende, ko hono Stade yidde wi tan Sadio Mané de kañum woni Sénégal naajo gadiɗo ƴettuɗo Ligue des Champions, kono kadi Sénégal naajo gadiɗo ƴettude championnat toon to dowla Angleterre. Ene wayno Aissata ko ɗum wonno tigi, ko to gonɗen rewɓe no men jaayndeji oɗo subaka. Noon tigi Amadou, ko eɓɓore wonde udditi tan. Eɓɓore nde noon Amadou hande kam, welani tawde ko sunnare ganduɗa ete, Sénégal fo hanki ina woni hen, ina dañi mette umma islamique o foof e aduna o foof. Amadou dañi mette wasde Serigne Pape Malick Sy mo ganduɗa kanko woni koddo Serigne Babacar Sy. Ɗum ɗon noon woni ko muusi ko yani Sénégal hanki, kono hande kadi Amadou, julɓe kadi Sénégal dañi mette woni tan, wasde omo ganduɗa kanko woni khalife général mo Thiénaba Seck. Ɗum ɗon ne woni sunnare kadi yande, Sénégal Amadou. Yo Allah haɗan en men ɗo. Serigne Pape Malick noon wonino mo ngannduɗaa ko keptinaaɗo e darnde muɗum Amadou to banngal l'islam, to banngal ñoodde e banngal fewndirde Amadou. E ko yimɓe ngannduɗaa ɓe ina njaɓɓa e pele kala e sahaa e mawnu men. Baamun en eɗen nganndi ko galle mo ngannduɗaa o hannde ko galle tijaniya, ko galle diine, ko galle umma islamique, anndiraaɓe hono ñoodde, anndiraaɓe kadi kala nde fitina fuɗɗi ummaade e leydi ndi, suuɗde konnguɗi e on tuma on ɗon fitina ñiifa, ko noon kadi anndiraaɓe masalaha ñoodde hakkunde diineeji, walla mbiyen ñoodde hakkunde hono taarihaaji e kala e sahaa ɗo e leydi Sénégal. Ɗum ɗon noon, so a yii ko wayi ni tan, Sénégal fof hannde ina wondi e sunaare gila hanki haa feewde hannde, ko anndude tigi darnde ɓee ɗo ɓe ngannduɗaa ko yimɓe moƴƴuɓe, sabu eɗen nganndi wonɗo Joomiraaɗo haali en e nder Qur'aanil Karim, wiide wonde ko sababu nde ɓee ɗo janngooɓe Alqur'aanil Karim, ko sababu nde ɓee ɗo mawɓe, ko sababu nde ɓee ɗo waliyaaɓe, ko sababu nde ɓee ɗo seernaaɓe saabi hannde ina tambi calɗi aduna o ina heddi tigi e waasde mabbude. Donc noon, so tawii hannde a yii mawɓe waaɓe ni ene teɓɓito ene caama, kulhuli ina mbaɗa e kala e sahaa, sabu eɗen nganndi ko ɓe ngona sara e leydi ndi, ɓe ngona sara e aduna o, ɓe ngona sara aussi e communauté o haa teŋti aussi e oɗo ko wiyetee ko haa jooni to bannge laawol tijaniya. Eɗen nganndi eɓe njeyaa haa hannde e sarooɓe ngol ɗo laawol, kamɓe hono maɓɓe en kala ene keeɗo e leydi Sénégal. Waɗde ko duwanaade Sénégal kala e mbaadi kuuɓtidinndi, duwanaade umma islamique o kala. En njii hanki ne wayno umma islamique o dilli, bannge politique dilli, bannge kadi haa jooni denndaangal yimɓe ɓe fof, société ji ɗi fof ndilli. Donc noon ko yiɗde wiide tan hannde o eɗen nganndi ko baasal mawngal tigi woni ko dañaa e nder leydi Sénégal, tuggude hanki noon e feewde hannde, no mbiɗa ni, khalife général mbo o ngannduɗaa kadi kam woni toon to Thiénaba, ko e 3 heures jamma he, woni 3 heures du matin, kañum ne kadi aussi hooti e joomum. Waɗde ko renndinta fof tan, mbiyen eɗen nduwanooɓe nde Allah yurmotooɓe, yaafooɓe, haarnaɓe aljanna, kono kadi nde barke maɓɓe wasata naatde leydi tigi, ene wayno saro e nder leydi Sénégal kala e mbaadi kuuɓtidinndi. Amin, Amadou. Ko ko ngannduɗaa noon ko sunnaare mawnde hanki. A yii hanki Sénégal fof njejjiti ko faye banngal oɗo mboros. Fof ko yimɓe fof ko ummiiɓe payi toon to diiwaan mo Tiwaawoon. Hanki Tiwaawoon woni ɗo ngannduɗaa yette renndini aduna mo ngannduɗaa Amadou hanki woni debbo, woni gorko, woni suka, woni mawɗo, yimɓe fof ndentoyi toon ngam tan yete teddinde mo ngannduɗaa kanko woni Serigne Pape Malick Sy, e tan hawa o wirnoye. Ɗum noon woni ko ngannduɗaa hanki Amadou, rafi o yejjitaama, yimɓe ɓe hanki njejjiti ko wayno wiyeede dente e ko way noon fof, nganndaa tan yete l'islam e yiɗde ɗo waawi tolnaade neɗɗo e ɗo waawi yettoyaade e neɗɗo Amadou. Ko noon, ko noon, aɗa anndi neɗɗo mo ngannduɗaa baaɗo ni henna ko neɗɗo keewɗo yimɓe, machallah, sabu ne wayno konnguɗi muɗum ɗi wukkitta kala e sahaa feewde e renndo ngo. Konnguɗi ɗi ngannduɗaa ɗi kadi ko pindinooji, tindinooji, dentinooji, kono kadi pooɗooji yimɓe e artude e diine l'islam, so tawii on ɗon hooti e joomum. Kala ko neɗɗo joginoo walla kala to neɗɗo wonnoo ina yiɗa yahde tawtoreede ko mbiɗa ko ko goonga, malgré hannde eɗen nganndi caɗeele gonaaɗe ɗe, kono hatta so a reenaaki mbiya yimɓe ɓe ene wayno won ko tiiɗi ɓe hanki, won ko tiiɗi ɓe hannde, ko wona oɗo rafi coronavirus, taade woni ɗum ɗon wayi hono ni ko jalal mawngal tigi e diine l'islam, jalal mawngal e laawol tijaniya, kono kadi ko jalal mawngal toon to Tiwaawoon, taade kay woni ko kam jogii konngol khalife général des Tidianes. Eɗen nganndi kadi hono ceernaajo Serigne Mbaye Sy Mansour addi heen seerantaagal mantinigal hannde o kala ceettiɗo mo, kala ceettiɗo oɗo mo ngannduɗaa ko Pape Malick Sy, ene wayno ko ceernaajo woni kanko Serigne Mbaye Sy Mansour, ɓuri ɗum anndude taade woni kala e sahaa ko cirlidiiɗo makko, ko ɓattidiiɗo mo, ko o kanko nelata on, kala ko on kadi nelaa ko kañum, kanko addata e muɗum kan ɗon haala. Waɗde so tawii on dariima seettiima ko haala waɗka fayida no wayno ko huunde laamde ceer, kono kadi yimɓe ɓe no mbiɗa ni, goɗɗo fof ene yiɗi tawtoreede holno oɗo wirnirtee, ene yiɗi kadi tawtoreede ɗum ɗon sababu nde duusde mo tigi haw naata e galle makko battindiiɗo, woni o galle mo ngannduɗaa ko galle les leydi. Eɗen ñaaganoo mo tan nde Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe haarata mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe kala. Ko ɗum tan woni ko nduwonɗen Sénégal fof. En tout cas, ko baasal umma islamique no mbiɗen ni, ko baasal Sénégal, ko baasal aussi denndaangal hono o tijaniyankooɓe ɗo ngoni e nder jookli winndere nde. Noon tigi Amadou, noon kadi o waɗuno e Serigne Cheikh Tidiane Sy haa ummi ɗo Al Maktoum, haa Allah waɗi ummi ɗo, kanko wonno juuɗe mum, kanko wonno koyɗe mum, kanko wonno gite mum. Hannde o tawtoyi mawni ko, o wirnaama e sara mawni ko Amadou, yo Allah waɗan en jam e nder leydi ndi. Ɗum, haade ɗum noon ko waɗde remercier tan tottuɗo mi, hokkuɗo mi oɗo tenue, woni Gascogne Ba, sehil jomgal am Amadou. Machallah. Mbeɗa waɗa mo remercier no feewi hannde e tenue o, sabu ɗum ɗon ne ko ballital manngal e duwanaade mo, yo Allah ɓeydu, yo Allah uddit. Ɗo min kaadata e roɓɓindu jaayndeeli meɗen, yo Allah waɗan en en jam e kisal. Hokkude on aadi tan altine so Allah Laamɗo jaɓi. Ko bani mon debbo Aissata Ndiaye, banum gorko Amadou Moussa heɗanno en hannde e banngal caméra o, ko Mansour Sow alias Thiat.